الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, neɗɗo ino anndi so tawi woni o ƴettindiri e sonnaajo makko, o woni ɓeyngu makko, haray eɗen anndi haqqeeji no woodi. No woodi haqqeeji ɗi duwiiɗo on duwa hettude. No woodi haqqeeji ɗi sonnaajo on duwa hettude. No woodi haqqeeji ɗi ɓe kafi, ɗi ɓe duwa senndodude. No jeyaa non e haqqeeji ɗi tawata gorko on no duwa waɗande sonnaajo on, jannugol mo ganndal Lislaam. Si tawi a ƴetti sonnaajo, o ari ka suudu ma, ino duwa tawde hara hiɗa haani anndude si tawi on sonnaajo no waawi lootagol lonngal. Hiɗa duwa anndude si tawi on sonnaajo no anndi ko honno taamortee. Ko waɗi si tawi on wondi, sadaka alaa on wonday e mbalndi. So on wondi e mbalndi, haray hino lanndi nde o loototoo lonngal, no lanndi nde loototoɗaa lonngal. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Idha iltaqa al-khitanani wajaba al-ghuslu." Si tawi sunndinaaɗi ɗin ɗiɗi memondiri, haray lootagol lonngal ngal waɗɗike. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Idha iltaqa al-khitanani wajaba al-ghuslu." Jooni non, sonnaajo on no duwa anndude ko honno lonngal ngal lootortee. Fii si ɗum ɗon heɓii mo immorde e janaaba, mo anndi ko honno lootorta. Naa ɗum si tawi woni heɓii mo, o yii ƴiiƴam farilla, o laaɓi, hara himo waawi lootaade lonngal. Ko waɗi hiɗa waawi mo jombude, o ara ka suudu ma, tawa on waawataa yidde mbalndi fewndo on saa'i ɗon tawa mo wondi e ƴiiƴam farilla. Kono si o laaɓi, hiɗon waawi yiidude. Jooni non si o laaɓi, on waawataa yiidude si wonaa tuma o looti. Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i, "Yas'alunaka anil mahidi, qul huwa adhan, fa'tazilu nisaa fil mahid, hatta yatuhurna, fa idha tatahharna, fa'tuhunna min haythu amarakumullah." O wi'i, "Hatta yatuhurna," haa ɓe laaɓa. O feƴƴi yeeso, o wi'i, "Fa idha tatahharna," si ɓe laɓɓintinike. Jaka yo ƴiiƴam farilla ɗan no waawi taƴude e sonnaajo on, kono hara dagotaako ka gorko on yiida e makko e mbalndi fewndo on saa'i ɗon. Ko haa tuma sonnaajo on looti. O wi'i, "Fa idha tatahharna," si ɓe laɓɓintinike, si ɓe lootoyke on ɗon lootande janaaba, ɗon dagoto ka yiidon. Jooni non, wonaa taƴugol ƴiiƴam farilla ɗan tun daginta yo ɓe yiidu e mbalndi, ko tuma sonnaajo on looti. Jooni non, si a jombii sonnaajo maa on hino hatonjini ka anndaa, si tawi himo anndi ko honno lonngal ngal lootortee. Wano woniri non, no wona hara sonnaajo on hino jibini, o laaɓaali. Si o laaɓi, no hatonjini ka o annda ko honno lonngal ngal lootortee fii yo laaɓu. Wano woniri non kadi, oo ɗoo sonnaajo, si o faamii diina kan, o janngi, o faamii, o waaway anndude ko honno taamorta. Parce que no waawi wonde hara hawrondira, Fewndo on saa'i ɗon jangol no woodi, jangol ngol no tiiɗi. Tawa feere heɓotaako kadi no ndiyan ɗan wulnire. Tawa hino landi no on tigi tamora si o juula. Jooni non si tawi woni ko yo o tamo si o juula, hino haton jini ka an gorko on anda si tawi o sonnajo no andi no tamorte. Si tawi o anda no tamorte, walla mo fino famira ko honno tamorte. Par ce que tamagol ngol hino remplace ndiyan ɗan hay si ko ɓaawo lewru. Si tawi sabu on heɓike ko neɗɗanke on tamorta kon. Si tawi sabu heɓike, ko wonata sabu ha neɗɗo tamo. Si on sabu ɗon heɓike, haray tamamuye on no wawi remplace de ndiyan ɗan hay si ko ɓaawo lewru, bi mana fodde himo wondi e on ngantu jaɓanɗo mo yo tamo. Jon non si tawi non sonnajo on anda no tamorte. Haray sonnajo on hino wawi wonde ɗon, himo innude haray himo rewde Allah, kono ka haqiqa ara wala e rewde Allah. Ko fi hon ɗum non sabu tawde himo wondi e ella, mo tata hino sakko mo e waɗugol dewal ngal e none no faalira non e sa'i ka o faala ɗon. No sharia l'Islam on yamiriri non, mo mari goɗɗum ko sakkoto mo e ɗum ɗon, o anda ko no ittirta ɗum. Ko ɗum addi hay Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓay nene Aisha radiyallahu anha, ɓe yaadi Makka, hajju. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam makan no nene Aisha ɓay ɓe fiilike, ɓe maaki, "Isna'i kulla shay'in." Waɗu fop kala ko hajjiyankojo on waɗata kon, "ghayra annaki la tatufina bil bayti." Si wona tun a wangota ko ka suudu Kaaba. Ta wango ka suudu Kaaba. Donc, faamugol neɗɗanke on diina kan no mari himme, no jeya non e right ji sonnajo on, bana haqqeji sonnajo on nde an gorko on jannata mo diina. Faamin mo diina kan. Jannu mo. Ɗin piiji ɗi tawata ɗiɗo neɗɗanke on wawata wonde e ɓaawo majji. Ko ɗum waɗi Akhdari mo jangeten on kam en Fuuta Jalo, fiqhu Maliki on. Ko on ɗum o wi? O wi, "Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi," o inni, "tashihu imanihi." Ko adi kon e ko waɗɗi kon e dow hellifa ɗon ko sellintingol gonɗinal makko ngal. "Thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aynihi kas-salah." On tuma o anda kadi ko moƴƴinanta mo farillaji makko toɗɗiɗi e dow makko ɗin wano julde nden. Jon non so tawi sonnajo on janga, haray ko honno wata famirde ɗin ɗon piiji sellinanoji mo julde makko nden. Si tawi sonnajo on janga, o wawata andude ko honde say o julta, ko honde say woni o julta. So tawi sonnajo on janga, o wawata andude ko sa'i hombo wangoto ka suudu Kaaba e ko sa'i hombo woni o wangotako. So tawi sonnajo on janga, o andata ko sa'i hombo o ƴettata Qur'anar nden o janga e ko sa'i hombo woni o ƴettirta nde jungo makko ngon o janga. Ko ɗum waɗi, c'est très important nde gorko on jannata sonnajo makko on ka ɗo diina ha o faama. So o faamali ka ɗo diina, o wawata rewde Allah subhanahu wa ta'ala. Jon non koye responsibility ma an o woni. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maki, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Goto kala e mon ko ayninaɗo, goto kala e mon landitoyte ko aynina kon. Gorko on non no aynina ɓeygure makko nde. O landitoyte fi nden ɓeygure makko, o ñaawe fi mayre, so tottuno haqqe on, so tottuno kalifu on, so tottuno hoolare nden, o yoɓe ko ɓuri e moƴƴude. So tottano hoolare nden, o nangoyte fi ɗum ɗo yawmal qiyama. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Addul amanati ila ahliha." Jonnite hoolareji ɗin e ɓen huuliɓe on. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maki, "Addil amanata ila man itamanaka." Jonnito hoolare nden on huuliɗo ma. Si Allah subhanahu wa ta'ala hoolike ma, o suɓanima o sonnajo ɗo. Ɓawo sonnaɓe ɗuɗude e hoore leydi ndin fap. O suɓanike ma o sonnajo, inni ko ɗo woni ɓeygu ma. Ya wondu e o, wondu e makko no moƴƴiri. wondira e makko no haaniri. No jeyaa e wondirgol e sonnaajo mum no moƴƴiri, no haaniri, anndintingol mo fii Allah subhanahu wa ta'ala. Anndintingol mo fii dewal Allah. Ekkintina mo dewal Allah ngal. Des fois jooɗoɗaa an tun, inna mo yo juulu, jooɗoɗaa ndaara ko honno juulirta, ndaara ko honno waɗirta, no darorta, ndaara no waɗirta ruku', ndaara to no waɗirta arrafu min arruku', ndaara no waɗirta sujud, ndaara no waɗirta arrafu min assujud, ndaara no waɗirta aljalsatu bayna sajadatayni, ndaara no waɗirta i'tidal, ndaara no waɗirta tartibul arkan, ndaara no waɗirta takbiratul ihram, ndaara no o waɗirta demonstration e julde nden fap. Haa annda ɗi farillaaji julde ɗo, ɗi no timmi, ɗi no selli, ɗi no complete. Ba ɗum e neele ɗi timma. Aynita mo no sujjirta non. Aynita mo no cikkirta teppe makko ɗen non. Aynita mo si tawi teppe ɗen no buumi kaa ɗe buumaaki. Aynita mo si tiggaare makko nden no buumi hoore makko nden kaa buumaali. Aynita mo si ɗe juuɗe makko ka ɗe woni ɗon, est-ce que ko ɗon ɗe duwa wonde? Kaa mo focci ɗe juuɗe wallini ka leydi. Parce que so a focci sogonal ngal ɗo a wallini ka leydi, Nelaaɗo no haɗi ɗum ɗo, ɓe inni wota on tigi foccir junngo makko ngon wano bareeru ndu waalorta non. Ɗum ɗon Nelaaɗo no haɗi ɗum ka nder julde, nde goɗɗo sujjata haa gasa, o wallina sogonal makko ngal, ɗum ɗo fop ka leydi. Nelaaɗo no haɗi ɗum. Ndaaru ɗi critical point ji ɗo fof, ndaara demonstration on no sonnaajo on waɗirta julde makko nden non. Des fois hara hiɗa jooɗi, hiɗa ayni mo, ɗa ndaarde, ɗa siivude. Annda si tawi e neele ko ni haana juulireede. Si naani haana juulireede, kala ko yiɗa ton ko manki, wurtana mo, inna mo hiye, naani ɗo on, naani, ɗum ɗo ko ni waɗirta, ɗum ɗo ko ni waɗirta. Miɗo anndi ko ɗum wowtuɗa, kono yiltir ni, sansir ni, wattir ni, wattitir ni, wattitir ni, wattitir ni. Anndina mo ɗum ɗon, sansira non piihun gootun e ɗiɗoy, piihun gootun e ɗiɗoy, piihun gootun e ɗiɗoy. Haa piiji bus sansa e nder julde makko nden. Jannu mo, ekkintin mo, waɗu mo practice, entraîna mo, demonstration on ka nder julde. Ekkintina mo, daroɗa, ndaara mo nde himo watto conci makko ɗin. So o wattike conci ɗin o gayni, ndaara kala ko manki, tawata ɗum ɗo addanay mo ella ka sengo diina makko si o yalti ka yaasi. Inna mo ɗum ɗo naani, yiltir ni, wattir ni, wattu ɗum ɗo, ittu ɗum ɗo, sansu ɗum ɗo, ɓeyditu ɗum ɗo, pooɗitir ɗum ɗo, ɗo ni, waɗir ɗo ni. Holla mo kala kun o gasata waɗde kun, goɗɗum gono ton hara ko ya entraînu mo, wolana mo, yewta mo yewtere, entraîna mo, yewta mo, holla mo. Hara na e dow ñaande, na e dow sonko, na e dow piiro, na e dow yennugol, na e dow aybingol, na e dow jaasingol. Modi martu ɗum. Min mi woli haa mi ronki. An nde hoore ma no wayasi ko kaaƴe woni nder ton. Nano. Yewtir mo doy, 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 doy. Entraîna mo, ekkintina mo, yewta mo, anndintina mo. E, anndi mi yettuno ma huunde kaari ta waɗu ne. Tina mo ɗum ɗon, anndina mo. Yettoɗa mo no gasta waɗirde. Woɓɓe no woodi sa haalani ɓe nde wootere ara ɓe faami. Woɓɓe no woodi no hatonjini e ƴettugol time. Yaada e maɓɓe doy, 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 eltira ɓe non seeɗa, seeɗa. Wawata wonde vup nde wootere ɓe faama. Ekkintina ɓe. Kono an sa yii ella ittata. An a waajota ko ɓeyngu ma. An a wurtata mo. A eltata mo. A anndinta mo no yaarata. A yewtirta mo doy. Kala ko yewta ko si koye dow ñaande, ko si koye dow sonko. Na non. Yewtir mo doy. He, ari, ari. Nodda mo, ɓanna mo, joƴƴina mo takko ma. Inna mo ɗum ɗo na ya waɗu. Ɗum ɗo ko fewndo o saa'i ɗo watta. Ɗum ɗo sa waɗi ɗo o moƴƴa ɗo, ko ɗo o moƴƴi. Ɗum ɗo eltir ni wattira ni. Tentini ka julde. Parce que ko nde waɗata ñande wo ñande hiɗa hatonjini e waɗugol nde. Si nde ɗo moƴƴaali haray programme ma on fuu boni. Suumaye no waawi wonde ko hitaande hitaande. Zakka no waawi wonde ko hitaande hitaande. Hajju no waawi wonde ko hitaande hitaande. Kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ko nde wootere, sa waɗi ɗum a naati l'islam lanni. Kono julde nden ñande wo ñande on tigi no hatonjini e anndintineede. Ekkintina mo, jannu ɓeyngu ma, Jannu mo, hollu mo piiji ɗin no yaarata. Des fois joƴƴinaa mo, lanndoɗaa mo ko honno o janngirta tayya. Yo janngi tayya on nana. O jannga tayya on, no gasa hara tayya makko on sella few. O jannga tayya on nana, ndaara tawa hii o tayya ɗo no selli, ko ni tigi ɗi haana janngireede. Inna mo, "Okay, this is okay. You can continue." Ɗa waawi continue de o ɗo tayya. Ɓay tayya on no mari façonji façonji. Ok. Ɗum ɗa kadi, ndaara kadi. Hii, takbiratul ihram on, so waɗi ni Allahu Akbar. Ko honɗum o janngata ɗo? Ɗaɓɓitanaa mo ɗum ɗon kadi si no selli. Si sella, ekkintiniraa mo duy, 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 hara hawjaali. Kalkila kadi senndindira hakkunde farillaaji ɗin e sunnaaji ɗin ka julde. Farillaaji ɗin hiɗen anndi ɗin ɗon si ɗi boni, o wattay on farilla ɗon taho si o sujjoya. Sunnaaji ɗin si ɗi boni, mo waawi waɗde sujudu sahwi on qabla salami ma ba'da salam. Ekkintinira mo non duy duy. Wonde ekkintina mo, inna mo sujudu sahwi on fof so falji ka o sujji wono moƴƴi. Wolirana mo non. O jogo ɗum ɗon taw ka hakkille makko. Yaaron non haa o wowta ɗum ɗon. O anndi ka o falji wo, ka o falji ko yo sujju. Ka o sujji wo e laala. O anndi o wowti ɗum ɗon. O yahoya non haa on tuma non ekkintinoya mo, senndindiranoya mo non. It's a gradual process. Ko duy, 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 seeɗa, seeɗa, duy, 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 haa o hewtoya dow. Parce que eɗen anndi sujudu sahwi. Mi waɗino ɗi muhadaraaji ɗo neeɓuɗum, ko feƴƴuno neeɓuɗum, gila ko mi wonno Saudi. Mi fensitanino on ko wiyetee sujudu sahwi, mi addi konnguɗi karamokooɓe nayo non nder ton. Woɓɓe no inni fof ko qabla salami, woɓɓe no inni fof ko ba'da salami, woɓɓe no inni ko ɗiya ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam falji ɗon jowi, ɗin ɗon si a falji ɗi ko no Nelaaɗo sujjirno non sujjirta, heddiiɗi ɗin fof ko qabla salami, woɓɓe no senndindiri si a ɓeydi ko ba'da salami, si a ɗuyti ko qabla salam. Mi addani on, mi fensitani on ɗiɗo fof e muhadaraaji goo feƴƴunooɗi gila ko mi woni Saudi. Donc, fensitana mo ɗum duy, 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 ƴettira non wonde ñande o ñande jonna mo piyum gootum. Ñande o ñande jonna mo piyum gootum. Hara ɗa reeni ellaaji ɗin no ɗuuɗi, kono ñande o jonna mo gootum. O maandito kun ɗon. Aynita mo haa o respecta kun ɗon. Sansana mo kun ɗa kadi. Sansana mo kun ɗa kadi. Sansana mo kun ɗa kadi. Kono hino. Ɗum ɗo fof ko honno ɗum ɗo yowondiri? Ko si tawi woni an gorko on e hoore ma hiɗa janngi. Tawi ɗon a jannga. Est-ce que an a yiyay hay ellaaji ɗin taw? An a wata yiide e ellaaji ɗin, an sa jannga. A wata yiide ellaaji ɗin. Abadan. Abadan a anndata ko honto ella on woni. Abadan a senndindirta ko honto juuɗe nduwa wonde nde on tigi no abbira. A annday, anndata. Jooni non, si an a annda, ko honno gerdata? Ko ya naɓu oo ɗoo sonnaajo ka janngetee ton. Naɓu mo ka janngetee ton. Sa naɓii mo ka janngetee ton, o yahay o janngoya, o faama, o gollitira. Kadi no woodi sonnaaɓe ɓe anndanɗaa hoore ma. Si ko an tun e maɓɓe, hara ko an woni ɓe jannude, ko an woni moodi maɓɓe, si ko an woni ɓe jannude, ɓe janngataa. Ɓe janngataa few. No woodi sonnaaɓe maɓɓe, ɓe yawiti moodi maɓɓe haa maayi mok. Si moodi maɓɓe inni yo ɓe janngu, ɓe janngataa. Si moodi maɓɓe inni no faljitude ɓe, ɓe ƴetataa. No woodi sonnaaɓe aada tan ko non ɓe wayi kamɓe. Naturellement, si ko moodi maɓɓe janni ɓe, ɓe janngataa. Ok, Buuba Sow, o yahay ka Messenger windanon lan ton, mi naɓanay on numéro an on. Windon tun Issa Sall, ɓay men karamokooɓe wonɓe o page ɗo ɓe meɗen ɗuuɗi. Windon Issa Sall, addon landoɗon lan numéro on, mi naɓanay on numéro on ton. Ma min si mi yiyaali message on, kamɓe Modi Mamadou Aliou en ma Oumar en, ɓe windanay on ɗuma on numéro on. Numéro ji ɗi mi jonnay on ka Messenger, on yahay ton landoɗon lan. E jooni non, si tawi woni sonnaajo on, hara o respectata moodi makko few, hara hay si moodi makko no janngi, no faami, no anndi fof, hollay mo, kono o jaɓata. No woodi ɓe jaɓata few. Ɓe ƴettata ko moodi maɓɓe yewta kon. Haade ɓe teddina ɗum ɗo. Ok, gasi problème alaa, ɗum ɗo naayla. Jooni, yo yahu, o janngoya to. Ko mi faandi ko na ella, mi naali yo sonnaajo on yawo moodi mum. Na ɗum mi faandi. Ko general language mi woni wolde. Ko en général mi woni wolde. Jooni bi maana ɗum ɗo na ella ko haɗata mo yo janngu, ko ɗum ɗon mi faandi. Mi naali na ella yo sonnaajo on salo ko moodi mum jannata ɗum, ko na ɗum mi haali. Jooni so tawi o jaɓata, ƴettu mo naɓa mo ka janngetee ton. Sa naɓi mo ka janngete ton, yoɓana mo ton. Inna mo jooni o yaha o janngoya. No woodi nokkeeli goo hara on tigi yoɓata aslan. Hara o yoɓata. No woodi nokkeeli goo on tigi yoɓay. Yoɓana mo seeɗa seeɗa. O yaha o jannga ton. O janngida e ñokkondooɓe makko, goreeɓe makko. O yaha o jannga ton, o annda seeɗa seeɗa, o arta. O faama diina makko kan, o heɓa no gollitira. Ko ɗum ɗon addata janngo si on heɓidii fayɓe. Ɓiɓɓe worɓe e ɓiɓɓe rewɓe, an alaa ka suudu ton. Kanko o waaway ƴettude kiya fii ɓen ɗon. Ye Modi Ousmane Ali Mousso, min yon yaw ka Messenger windanon lan ton, windon Issa Sall. Lanndo ɗon numéro an, mi naɓanay on mo ton. Si tawi hawri a ɗumannaaki, naɓ mo ka goreeɓe makko ɓen, o yaha o janngida e maɓɓe ka duɗe. Yaha yoɓana mo ton, o jannga ton. Si o yahi ton, o yiidi e goreeɓe makko ɓen, ɓen ɗon no hunjaade ɗo haa Naba'i, ɓen no hunjaade ɗo haa Buruuji, kanko himo sigude haa jooni, o courage to, o wakkilo, o ɓeyda vitesse makko on fii yo waaw. Non, na compte en privé. Koye o page ɗo tigi, o page ɗo no mari Messenger, Modi Bouba Sow. O page Laawol Kisal ɗo, himo mari Messenger. Yahe windon ka Messenger ɗon, naɓanay on ton numéro on. Yahe ka ɗuma ka Messenger, o page ɗo, o page no mari Messenger. Ka windo ton ɗon question ji ɗin harana ka live ɗo. Yahe on Messenger ɗon windon nder ton. Hino ton. Mi naɓanay on on tuma numéro on ton. On faami? Donc, on tigi yaha o janngida e ñokkondooɓe makko ɓen. Ɓe waɗa e compétition ɗon. Kaari ɓuri lan, yo mi wakkilo, yo mi ɓeydu, mi tinno, mi hittin, mi waɗa ɗum e ɗum ɗo. Si ko karamokoojo makko on kadi, aray woɓɓe e maɓɓe no hooli karamoko mum ɓuri hay moodi mum. O jannga ton, yoɓana mo ton, o jannga ton, o arta, o gollitira. No gasa kanko aroyta tigiri o inna, "Ah, karamoko amen fini men ɗo darso hannde, mi faamaali o ɗo. Accee saranon lan o ɗo." Sarana mo, wallitoɗaa mo ɗo. Kono non, janngugol sonnaajo on no waɗɗi ma. Ko ɗum waɗi si a yalti payɓe ɓen, acci fayɓe ɓen ɗon gorunkun e deyunkun, ko kanko ñallidata e maɓɓe ñallal ngal fof. Kanko hiiridata e maɓɓe. Annde ɗa iwa golle arta hara ɓen ɗaanike. Bimbi nde ɗa dawa hara ɓe immaaki. Kanko woni wondude e maɓɓe. Jiwoy koy kadi, ka ɓe yehi haa ɓe hellifaa wo, ko kanko anndata ɗum ɗon, ɓe hellifaama. An a yaawataa anndugol ɗum ɗon, wano kamɓe ɓe yaawata anndirde kamɓe sonnaaɓe ɓen. Jooni non, si o hellifaama, kamɓe waawata mo entrainude ɗon, ekkintina mo ɗon, wi'a mo, si a hellifaama, ko nii laaɓirta, ko nii laaɓirta, ko nii laaɓirta. Paykun gorunkun kadi, tuma ko watti hoyɗitaade o, ndiyam ɓowruɗan ɗan yalta e makko, kanko waawata mo eltude, wi'a paykun kun, "Waɗu ɗum ɗo, waɗir ni, waɗir ni, waɗir ni, yaw laɓɓintinoɗaa, laɓɓin concol maa ngol, wattitoɗaa ngol, yaha salligoɗaa, juula." Mo heɓi sifa ɗan ndiyam ɓowruɗan ɗo, ɗan bonnay salligi, kono ɗan waɗɗinta lootagol longal. O ekkintina ɓe kadi lootagol longal ka suudu ton, hara an a alaa ton déjà. An a anndaa hay ko woni feƴƴude. No gasa e samedi ma e dimanche, sa golloyta, joƴƴina fayɓe ma ɓen fof e ɓeyngu ma, fijon, jalon, ɗon ñallon. Fuɗɗoɗaa ɓe posugol question ji. Ko hombo anndi ɗum ɗo? Hombo anndi no tamorte? Hombo anndi no longal lootorte? Ko hombo anndi sujudu saawi? Ko honɗum ɗum firi? Ko honde sa sujudu saawi watte? Like, waɗanaaɓe ɗum ɗon, jonnaaɓe cadeau hoy. Mbuuɗi seeɗa, wano 5000, 5000, par exemple, 10 000, 10,000, coggu crédit. Ha? Jonnaaɓe, yani suynaaɓe, ɗumannoɗaa, ekkintinaaɓe. Ekkintinaaɓe. Si ko wano Sénégal, wano 1000 francs, wano 2000, okkaaɓe. Inna yaw sooda ɗon crédit, waɗa ka téléphone ma, ma yaw waɗa connexion, 1000 francs, ma 2000. Yoke ko wakkiliɗaa kon. Anndi a jonniiɓe courage, ɓe ɓurtay wakkilaade hay si an a alaa ton, ɓe etoto ɓe jannga. Nene maɓɓe na, ha, on yi'i ka, hanki kaari e kaari jonnaama, kaari e kaari jonnaaka, ko parce que kaari e kaari waawaali. Si on waawaali, baabe mon jonnata on. Si on waawi, mi yetto ɓe, min na kaari e kaari waawi. Ɓe jonnay on. Donc, wano cadeau hoy goo, si hiɗa heɓa feere, si paykun maa kun lanndi no vélo heɓaali, jooni ɓe waɗi sifa koye test hoy ɗon ɓe waawi, si a mari feere, soodanaa mo vélo, na obligatoire de, kono si ɗa mari feere, weltinaa mo. Si paykoy maa ko ɗumannike, you know, jonnaaɓe piiji, suynaaɓe ɗumannoɗaa, a courage ɓe yo ɓe wakkilo, ɓe jannga. Kono si tawi an a janngaali, neene maɓɓe janngaali, a naadaali neene maɓɓe ka o janngata, a jannaali neene maɓɓe, ɓe njanɗay e ɗum ɗon, kamɓe kadi ɓe janngata. Ɗum ɗon posa problème njano ka nder suudu ma. Parce que ñande mayɗa, ɓe hay woni ɓe winda ɗuma wi, photo wi njani, ɓe waɗa ka Facebook, ɓe winda ɗon RIP, rest in peace. Ɓe pesta ɗum ɗon, ɗon ɓe fero ka Facebook, ɓe jooɗo ɓe abbo. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maakuno kon, "Aw waladun salihun yad'u lahu," ma paykun moƴƴun kun hino du'ano mo, a heɓata ɗum abadan. Fii on ɗum a jannano ɓe. A ɗaɓɓano ɗum fewndo ko wuuruɗaa. Ete jannon sonnaaɓe mon ɓen. Ɓe waaway anndude ko dagi e ko harmi ka nder suudu. Ɓe waaway eltude fayɓe ɓen, ɓe ne'a ɓe needi moƴƴiri ka nder galle ma hara alaa ton. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Addibu awladakum wa ahsinu ta'dibahum." Ne'e fayɓe moƴƴino needi maɓɓe ndin. Sa ne'i nenejo on, haray a ne'i fayɓe ɓen. Nenejo on kanko heddodata e fayɓe ɓen ka suudu. O ekkintinay fayɓe ɓen, o elta ɓe, o janna ɓe, o waajo ɓe, o wurta ɓe, hara ngal dongal ɗon no iwi ka hoore ma. Kono si an a haajaka e nenejo on, an a wolta, an a yamirta, an a haɗata, an a wurtata, an a jannata, a waajotako, a kippa fi affaire nenejo on, ko ɗum Allah wi, "Innahu kana fi ahlihi masrura, innahu dhanna an lan yahur, bala inna rabbahu kana bihi basira." Neɗɗanke yo watta yila e ɗum, musidɓe julɓe tedduɓe. Nene goto mon on, Isa Sall mo Pitaware ya Leymiro, mi salmini on fof, min on, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.